assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV. On calminama, on jurama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw. En calmini foof hilifaɓe meɗen diine, hilifaɓe meɗen aada, kamɓe foof en calminiɓe ko alda e paltor. Juulene rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo windere, eɗen gandi eɗen gone ko wiyete ko lewru ɓurɗo windere nde jibina hono rasulu sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon ko weltare julɓe kala, kadi ko weltare no fewi no fewi no fewi. Kadi yo Allah rokku en tawtorede mawludaji tawaɗen ɓeydi en ustaki. Jetten sababuji meɗen kala, jetten mawɓe ardiɓe no e galle ɓe, hono mawɗo Abou Samba Diop, hono sohna Leyla Diadj, Baba Hammad, kamɓe fof jetten ɓe. Jetten hono Daouda Moussa Dia konko no fewi. Jetten ɓiɓɓe fulɓe kala, jarnenɓe no hannirta ni. Hande kadi wonani en weltare machallah, kadi jottade ɗo ene joddade kadi e ɓiɗɗo pullo walla joddade e ɓiɓɓe fulɓe ɓe kadi, walla huccidde e ɓiɓɓe fulɓe ɓe kadi, waddude mumen yewtere nde gowɗon heɓade, honde yewtere walla nde gowɗon yebde woni Goobe Jiile. ɗum ɗon hande artiɗo wonno ala ɗo yano. Hande kadi eɗen bismiɗo koɗɗo tedduɗo, bandiraɗo gorko tedduɗo mo ganduɗa e kala saaha ko mo ganduɗa ko gurdaɗo, kadi ko sehil tigui rigui, ko alda e seeɗa. ɗum noon Ibrahima Coulibaly salminama, a jurama, calmodira e ɓiɓɓe fulɓe ɓe. Ibrahima Coulibaly. Assalamu aleykum bandiraɓe julɓe, mi salmini on, mi juurima on to gonɗon ene gonirɗon. Mi salmini banam debbo mo wona bandi debbo o, hono Racky, ko kanko hande waɗi en ɗo am wiyete. Mi salmini wonɓe e nder leydi ndi, mi salmini wonɓe caggal leydi ndi, mi salmini joom télé o, onon foof no gonɗon ene gonirɗon. Allah jarama, a jarama. Ko noon tigui ko Ibrahima Coulibaly bismiɗen ɗo. Taw noon ko jeeyaɗo toon to beeli nayɓe, ene woni e nder commune Ogo. ɗum noon eɗen gandi hande min somi joddima e Ibrahima machallah, ne wonan kam weltare neɗɗo mo ganduɗa on guurdi ken abbo e duuɓi nogas, walla on gandodiri ken abbo e duuɓi nogas. aɗa andi ɗum, aɗa andi cuusal mum, aɗa andi bawal muɗum. So tawino kadi ko ɓiɗɗo pullo kadi ndeysan cusɗo tampude e doole muɗum, kadi baddunoɗo kadi e leydi sekominata, taw noon yiiloyade ko dañi ɗum ko jamaragal tidgal waɗat ɗum. eɗen gandi Ibrahima hande sen invité ɗum ɗo en mbi eɗen kaala ko wiyete ko ɗanɗe ɓe ganduɗa kamɓe goni ɗanniyankoɓe meɗen yaaɓe Afrique central, walla wonɓe ɗo ɓe ganduɗa aɓe tampi no fewi, walla aɓe tampine ko wiyete ko e nder leyɗele janane. wima ko dahaɗo laaɓa janggo konko machallah, eɗen gandi mo jogini ɗum humpito no fewi, kadi ko waddino kadi e leydi sekominata. sen namdimoma hen ma wor ko dañƴen hen no fewi, kadi ma wor ko waɗan ɓiɓɓe fulɓe ɓe gartam. Ibrahima, eɗen gandi an yeehi ha toon to Afrique central, alaɗa yirlaki ko wiyete ko e ɗeɗon leyɗele. Ibrahima, caɗele ɗe ganduɗa ɓiɓɓe fulɓe ene guro ɗumen toon, guila e ko wiyete ko guila e ɗo fuɗɗoto, neɗɗo ƴetta sac mum yalta damal galle bamum, yiiloyade ko dañi. Jaaha wonɓe ganduɗa nana jooɗi mbi Allah de ne wawi wasa artude, wonɓe ganduɗa corta naate e seeranɓe mbi Allah nde wawi wasa artude, yo won toon horo dañi toon haydara. ɗum ɗon fof ko guuradi meɗen, saabu eɗen gandi ko caɗele no fewi. Te an ka ɗanniyanke Ibrahima, wonko ganduɗa hen, ɗum ɗon jinmi gadda hen ko wiyete ko seeɗa jubbande jubbana ɗum ɓiɓɓe fulɓe. eyyi Racky, banam debbo mo wona bandi debbo, mi salminima, mi juurimama. ko kalɗa ɗo kone selli, fawɗon koyngal ma ngal. ladde nde kala ɓiɗɗo gimmiɗo ɗo e nder leydi he, woni biyowo mbimi, woni mo wiyani biyowo mbimi, kala bakkiɗo sac mum fini dewi damar galle bawmum, yiiɗi ko so yeehi ko yo artir. kono eɗen jogui caɗele yesso to, eɗen jogui caɗele caggal. caɗele yesso ɗe foof e musde ko gonɗe caggal ɗe ɓuuri musde. eɗen jogui yimɓe meɗen eɓe jooɗi ga henne, aɓe gayni wonɓe yesso ɓe. mi yiiɗa pina, mi yiiɗa daña, mi yiiɗa ɓuura ɓiyam, kono mo Allah ɓuuri fof ɓuurat. enen hande sukaɓe worɓe ɗannotoɓeɓe, joom ɓerɗe hewɓe nan toon ene loggi, ene dokki yo gartu, taw koko jooɗa caggal mum en ga. ɓe mbiya ñaw omo handi hen, yumum ene tampa jamma ala ñalawma wodani, en joga e sernaɓe, en joga e waliyaɓe, en joga e wileɓe pour yidde ɓiyum yo artu, yo ɓiyum firtu, yo ɓiyum yo won. kono eɗen jogui kadi jooɗiɓe wonɓe ga hen ɓe ganduɗa hoorema ɓe jiiɗa hay goto yo fin yo dañ so wona suka muɗum. Allah noon wiyani noon.
wallahi Allah wiyanno sa ndaari a naati ri ɗo bisawo ɗo ma taw to ɓiɓɓe fulɓe yooliɓe ɓe ganduɗa hoore ma ene donki yo gartu won hen ene daña ni kono donki ko yo gartu koko dontina sa naati Conakry ko kazalika sa immima Conakry a yeehi Freetown to mi tawi toon galoyanaɓe min gondi ba hammoye ba en min gondi toon mi wondi e kay hayɗanaɓe sefade Côte d'Ivoire kadi wako noppi a tawa toon ɓiɓɓe haalpulaar en dariɓe yiɗɓe wonɓe yiɗɓe firtude jamma e ala ñalawma waɗani finoɓe 4 heures du matin dawa ha 6 heures 18 heures kikiɗe jippo ko dañƴa foof saro ɗum wona sago maɗa ɗum ko caggal meɗen ga ɗum nden bonande ko heewi wadde ko caggal meɗen ga eɗen poti yurnitade ganden neɗɗo foof ma wiye oɗo kaari wonino ɗo yo neɗɗo waɗa hakkille muɗum janggo ma afla ñaam muɗum ngo wonko poɗɗa namde toon so wona a tardinoye ɓi kaari gartan hakkillaji meɗen ɓiɓɓe worɓe heewɓe tardi e laddeji he ɓiɓɓe worɓe heewɓe tampi e laddeji he a yiyat neɗɗo ittuɗo ene ɓiyum ma ittuɗo ene miñum nawa ɗum caggal leydi nawir ɗum tan pour yo dañ yetto wonda e mawnum udditan ɗum magasin so yi ha ɓooyi kañum nawaɗo o watta hakkille e mawnum mo wondirono so watti hakkille e mawnum wondirono gaño mawnum mo tawirono on wiya e kaari woni koye funtudema funtanima de ko biɗomo woni ko funtudema on woni funtudema par ce que on yiiɗa mawno o yiiɗa bamma o yiiɗa kawma o Ibrahima fof ɗon feeɗinuma garten ɗum ɗon ko caɗele no feewi sawi a ƴetti miñe a nawi ɗum toon to caggal leydi an on koye miñiraɗo heddana ɗum hayda no mbiɗa ni taw toon gañoma par ce que wattodirɓe haqqillaji o yimɓe noon so jeehi ha caggal leydi mbaɗa sikki battodiral haqqille nani foti kirodiren hara ɓuuram banggue kiram kono hoto kirodiren banggue mbaɗa bonnanma mone men foof yo jaɓan goɗɗo ko Allah rokki ɗum ko kono ɗum ala latotako moni fof so tawi a ɓuuri ɗum seeɗa addi mi wiyata o kono ɓuura rewa ɗon bonnanma ko kalɗa ko hunde nde ganduɗa ko guurade no feewi kono hande Ibrahima an sa ƴetti miñe a nawi ɗum toon wurde ma ɗeɗon caɗele hol miijo ngo jogorɗa e on miñiraɗo banam debbo wona bandi debbo faw ɗum koyngal ma to jiyataɗo aɗa rondo ɗo miñe nawa ɗum caggal leydi gonda e muɗum toon jiɗɗa ko yo firtu jiɗɗa ko yo kañum ne addu goɗɗo ene woodi hen tinniɓe haade ma nawdi miñe ni tawoye ma aɗa waɗi duuɓi 2 duuɓi 6 jiiɗa artude gaña uddude place maɗa pooɗa miñe o gadda mbadda e muɗum lebbi 3 gondon ɗon so gonɗon ha heeɓi hoore lawol an gimmoɗa toon gacca ɗum toon garta te haade jomum arde taw an a fiyama a sohama a uddama aɗa jooɗo balɗe ɗiɗi ñamduma e yarduma ni ko caɗele wallahi ɗum ene haye bene Allah ɗa yimɓe meɗen heɓen ɗon loggi enen kam en ganda ko tenkugol en ganda ɗum ɗon te kadi ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi kala wonɓe dunde baaba adama en ko ɓurɗumen tinnade aduna a yitta gandata bande tan ko ma jalta leydi ndi gandata bande ko ma jalta Sénégal gandata ɓiɓɓe fulɓe ko tinniɓe ko dariɓe ko yiɗdirɓe koye mumen ko ma jalta leydi ndi sa woni ɗo noon a goto fof galle bawm woni eɗen gondi tan eɗen dardi eɗen jewtide so tawi nangi muti goto fof galle bawm jofoyta kono so woni ko ladde to sa yettima toon mi wonda ko an ko Fanay jeeɗa mi wonda ko an ko Matam jeeɗa sa yettima toon a tan ka biyomo mbimi ka ɓi Fuutanke min ƴettata min pawma dow haysa ala ko gollirɗa min ƴeewa ko gollirɗa golla min mbimi a tinno kono yimɓe meɗen hewɓe ne nawe toon wonɓe caggal meɗen gande bandiraɓe rewɓe ɓe ganduɗa hoore ma mbiya i jaam kaari kay wonti ko e kaari o kay wonata Allah andi gonowo o ko Allah andi ɗum tinnodiren nder koye meɗen laaɓodiren nder koye meɗen gonen neɗɗo goto so woni enen wonɓe nder leydi ɓe gonan neɗɗo goto ganden wonɓe caggal leydi ɓe fof gotum kala ɓiɗɗo biyowo mbimi gonɗo hande caggal leydi sa memi goto ne memi temdere mabɓe ɗum en jii solidarité oɗon kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe machallah ɓe tinnodiri ngal ɗon banggal Ibrahima joni wonko kalɗa mbiɗa so tawi neɗɗo yeehi hankkadi wonta ƴewde o ko beelinaji walla o ko kahirinaji walla o ko ɓoggenaji hankkadi ƴewata tan ko ɓiɗɗo pullo ko noon tigui foti wonde saabu neɗɗo sa waddi e leydi seko minata a tawi toon ɓiɓɓe fulɓe hono ma walla ɓiɓɓe ɓe ganduɗa ni wona hayso wona pullo ni kaalowo ɗemgal pulaar ko ɓiɗɗo Sénégal najo walla ko ɓiɗɗo Mauritanie najo walla ko ɓiɗɗo Guinée najo mbaɗa sikki onon foof poɗɗon ko jiidude yumma e baba gonon haɓɓere wotere saabu Afrique ko ɗum rokkata en doole no hannirta ni leddeji ɗi foof e musde won joni en
kaaliɓe ɓe ngannduɗaa caɗeele ɗe ko gila ɗo hene joomum wiyete ko ligge ayɗine hoto artu ha rutta toon jibina toon sukaaɓe ngannduɗaa taw hankkadi ko toon njeeya hankkadi gonti toon hankkadi an wonta artu a jooɗima toon koreji ma natti andude ko gonɗa e dow muɗum hankkadi a majji hewɓe majja ha maayi ɓiɓe mumen ngara enen jiilo ɗumen ɗo ɗum fof en jii ɗumen ɗo hen ko guuraɗi ngannduɗaa eɗen guuri ɗumen enen ɓe ngannduɗaa goni afrique naaɓe ɓe ngannduɗaa koye nder afrique tan en jahani ni europe en jahani hay nokku ko ɗo tan e nder afrique hunde nde fotani wonde ɗum noon il faut noon laamu ngu kadi ƴetta heen ɗo ko wiyete ko mesure aji ɗi ngannduɗaa ɓe mbawa wallude ɗanniyankoɓe ɓe surtout e nder afrique o ibrahima banam debbo wona bandi debbo fawɗon koyngal ma beɗa ara a haali ko gandumi a haali ko jiimi a haali ko gurmi ladde nde sa immimoɗo a yalti a yeehi e nder ladde he kala mo mbawɗa tawde toon ɓiɗɗo murtaninaji biyo mbimo e ɓiɗɗo malinaji biyo mbimi o aɓe jogui association mabɓe mo ganduɗa hoorema so goto memama tan heddiɓe fof guimmoto toon kay ala ko o ko murtani immi toon kay ala o ko mali immi toon kay ala o ko sénégal immi fof ko kamɓe jiidi yummo jiidi baba te gondigal ɓiɓɓe fulɓe ladde ene yooɗi te kadi gandata biyo mbi fof koma jatta leydi ndi sa woni ɗon ene leydi he noon aɗa haala won certain ɗemɗe cikka an a yettima taw ana a fandaki ni mo yaltani yiyani hay hunde mo yaltani anda haydara way koɗo naggi ni a jaggata guinol mum tan pawɗa taccina ɗum frontiére te kadi gimmiɗo ɗo ne yalti yeehi e ladde he ene waala e bedda ma eɗen jombini ñagade goɗɗo pour hokkam ɗum ɗo ko ñammi sa yi a immimoɗo a yetti e yalti ladde nde tan a fotte biyo mbimi hay so anda ko gimmiɗa e nder Fouta o jaɓata mbala e bedda ndeysan o ƴettirawnama suudu makko o ñamminma o yarnuma o namdoma to gimmiɗa kalnama o namdoma ko jiɗɗa somo jogui o waɗanma so ala o nodda bandiraɓe gara mbaɗanma mbaɗa hen jungo mumen taw ka jiɗɗo ɓennude balluma no ɓennirɗa tawi ka jiɗɗo joɗade ɓe kolluma golle no gollirta ene waɗi noon e sukaɓe meɗen hewɓe kala mo mbaɗanɗa hen moƴƴere kala nde garɗa hakkude lawol tawi ɗon porli ganda ko moƴƴere yoɓete ɗon bonande so tawi noon woni ɓiɓɓe fulɓe goniɗo e nder leydi he jalti kormodiri toon so garti kadi yo kormodir ɗo ɗum foti wonde ɓe jahani ɓe noon ene hen hewɓe ene jonki andude aduna o par ce que mo yaltani ene majji no fewi no fewi no fewi no mbiɗa ni mo yaltani majji saabu ɓe mbima sa baba ma wima ɓiɗɗo so bobo so yonti yo yillo saabu sa yillima ko nden tigui mbawata andande aduna o machallah ibrahima min kam mbaɗa anduma mbaɗa andi hande so tawi mi namdimama e banggue ɗanngal ma wot ko kalɗa hen ko nafar ɓiɓe fulɓe ke joni noon ibrahima so tawi neɗɗo woni toon lutti no kalɗen ɗum en ɓenni ɗo e banggue luttogol ngol jomum artani joni onon luttuɓe toon ɓe est ce que kamɓen aɓe ƴewane peeje noɓe gartiri est ce que kamɓe ƴewane peeje ɓesgu no artiri ɗum fof est ce que ɓiɓe fulɓe ene mbatten haqqillaji onon ɗannanto yahannoɓe toon ɗiɗon banggueji est ce que on mbaɗi hen démarche uji wonɓe tawɗon toon mawɓe ɓe ganduɗon heccuɓe on walla nannon noon guila ɓooyi jeehi lutti toon mbawon artirde ɗumen ga e nder leyɗele mum est ce que ɗiɗon démarche uji on mbaɗino hen eyyi banam debbo wona bandi debbo fawɗon koyngal ma mbeɗa ara a haali ko jiɗmi nande ene woodi luttuɓe toon luttuno ɗumen ko hay sa ƴetti milliard a waɗe poste mumen donkata koyo gartu ene woodi noon luttuɓe toon kadi ɓen ɗum de ibrahima maro wona luttugol allah ɓolo tan wona luttugol allah ɓolo wona balenteje koko mbimami ko won hen kay ko ene jogui kalisaji mumen ene mbawi nawde woɓɓe kono kañumen mbawa artude ndeysan ɗum ne yurmini te somi nani ene waɗe pied won kotowo mbaɗaten juuɗe mumen ndeysan aɗa yiye ɓiɓɓe wiyo mbimi nen toon jiiɗi tan ko wiyede kaari ko kotowo kañumen taƴantuma biye maɗa taw ko avion guitta kadi joɓade tottuma ɗum ɗon mi yii ɗum ɗon hay e Guinée Conakry ɗo kono mbawa artude mi yii ɗum ɗon mawɗo goto ne wiye Alaji Samba Ba ene jeeya Barñe ɗo kala neɗɗo logginoɗo Guinée hay sa immimi Abidjan a ari Guinée a yettimomo a wi ka jiɗɗo hoode o nawete jeere o seehanma o nanma so jogui ɓesgu o seehana ɓesgu ma o itta biye avion o tottuma o waddanma hen kalis garta sa yeehi Congo wako doppi momon benguento bossaɓe nen toon sa yeehi ɗon wiyete Burkina Harouna Dia ga ko Harouna Dia ma ɓe mbiyamo baba koppereje kono Dia CFA o wiyete Burkina Faso Harouna Dia ko Dia CFA wiyete Burkina Faso kala tableau mo jiiɗa e nder Burkina
to mo table mo ala ja sefa fo ala nder Burkina Harun Dia wonda ko on be anduma mi andama kala ni garda biro makko oto o so woni ko temedere neddi woni hen ballal makko e Allah naado mudum somo don sa ala don ko famdi ko kebata ujunaaji nogas ma so famdi ujunaaji sappo kanko Harun Dia dum ko sabu Allah wadirta dum don wadiran dum ko ballal te kadi ko katante ko darido ko darnido sukabe ko darnido den nenki fof no foturno a memraki don kadi ka biyo mbimi hay goto memata a wona kala ko badda bennat wobbe ni non lutti sar makko do en donc yo gartu wobbe non lutti en donc yo gartu bende wona kalis lutti ni ben wona kalis lutti ni ben ton ko hankadi ne wonno wobbe wonno be gayne cedel tan jomum danno yetto hankadi ne ton welir dum tan jejjito galle bawmum ni te biddo gorko kadi fotani yaltude jejjira galle bawmum yejjir galle bawmum min mi hebi ndedo nyalande bene mi ar ha bene tawmi don bibbe fuutankobe ɓundinkoɓe fuutankoɓe ñande fof so nangi muti kala koɓe golli mi jeeha ɓe ƴeewa sukaɓe rewɓe ɓe joddo e mumen ɓe mbaɗa tabal ha heewa guertoɗe mi aramtaɓe ɗo mi yiyande yumiramoɓe mi yiyande babiramoɓe ɓe mbiyami an ko ɗo mayata mbimi ko Allah andi mbimi pourtant onon oɗon jogui bandiraɓe moɗon rewɓe nan resaɓe ene nana Sénégal ga ene jiiɗi hay bu sappo sabunde keɓata onon oɗon ñami ɗo ɓiɓe janɓe guertoɗe te yumiraɓe mon nen to sen cohli paɗe ni keɓata kono ɓe jii ha nder min gudini ɗon palsuji ɓe jii ko ha nder ɓe mbi kam vraiment ko kalnoɗan min fof ko gonga mbimi kala ko wona gonga ko fenade wallahi ko wona gonga ani gonga watti wallahi non tigi Ibrahima ɗon memɗade ko ɗon ɗo ŋañiɗa ɗo ko ɗon tigi gatata saabu aɗa andi so tawi neɗɗo waddi leydi seko min naata a yeehi ha toon wona sukaɓe rewɓe nawma toon ko galle baba saaha ma naata aljanna aɗa tan so barme naati aljanna kam aɗa woni caggal leydi a ɗanninma ko galle o kono mbiɗa sikki an sa yeehi a fotani woƴƴede ɓiɗɗo debbo a fotani woƴƴede haydara poɗɗa woƴƴede tan ko no gurduɗa e ko goppuɗa caggal ma kono so tawi noon a yeehi a tawi toon kumba wuppo bulo en a rewe mumen sa renaki artirta haydara sa renaki ni ko rafi jogorɗa artirde sa renaki ko gacce jogori hebdema toon donka artude e nder leydi ma ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa mbadde leydi seko min naata min jiiɗi ko yon keɗor min haqqillaji komin kalata ko min kalanta ko pour leñol ngol e pour ɓiɓɓe Sénégal fof e ɓiɗɗo Afrique najo fof wawa naftorade hen saabu heewi neɗɗo yeehi caggal leydi yeehi toon woɓɓe kumti ɗum resi toon jooɗima toon yejjiti nene yejjiti baba woniraɓe rewɓe kalaka ɗum noon yo garti toon haqqillaji moɗon gandon nde jaltoton nde nene wayninma rufanma ndiyam nene yiiɗi ko fawtude ɓiyum yitere taw no fawtude ɓiyum ni taw ngo gadduɗa kadi Ibrahima eɗen jogui caɗele ɗo e nder leydi ndi so tawi neɗɗo yeehi arti ɓe tawi ɗo ɓe kala hemo deppuɗa dokkuɗa ɗum temeɗe 2 wima woy sayo te an anda ko gurduɗa toon anda hol caɗele dañƴa toon anda holko wone posma ɗeɗon caɗele on guuri ɗum banam debbo wona bande debbo Racky a memi kam to jiɗnomi memami kala ɓiɗɗo debbo gimmiɗo ɗo e leydi he abbi joom galle muɗum ladde wonde muɗum tan duuɓi 2 duuɓi 3 duuɓi 4 so artiga kanko ɓiɗɗo debbo o wone galle joom galle makko so joom galle makko jooɗima lebbi 5 neldani o wiyata woy sayo neldani par ce que mo andi ko acciɗ ɗum toon ɗum mi yi ɗum ɗon wonɓe ga jooɗiɓe ga ɓe noon ene kadi hewɓe kadi artude par ce que won hen joom ɓerɗe en mbiyata ko million ngaji ɗiɗi gartirta kam mi immata Congo mi sawa million ngaji ɗiɗi mi yetto comme joom famille mawɗo somi yetti million ngaji ɗiɗi wonta ñalawma goto ma wonta balɗe ɗum kadi ne woodi eɗen jogui bandiraɓe rewɓe kadi nen ga jooɗi e galleji he ene kadi ganduɗa hoorema an garta jooɗoɗa tawa bande debbo ne jooɗe galle resaka haɗa kadi suddiɓe muɗumen jooɗade haɗɗumen yedde wiyani wona chef nene acci ɗum chef o bawa acci ɗum chef o an garta sa wi aɗa mema ɗum ɓe mbima sa mimami tedde paɗen garanma an ka piiɗo jeeri aɗa fi walo aɗa andi ko woni nder aɗa andi ko woni bowal gacca joomum mbiya en desni ɓooy wuro woto ni ene yeeso no wiye ma feeñ salla jeeɓi ma yiritere maɗa won sukaɓe rewɓe nen gayni ene tampini ɗanni hen ko ɓomɓe toon par ce que a yiiɗa wonde ladde jiiya bande debbo ene resa gacca ɗum e suudu muɗum joom galle mum ala moyen jogoɗa moyen donka wallu ɗum e suudu muɗum ɗon kadi ene manki e minen ɓiɓɓe worɓe ɓe so tawi min dañi kay
min jiɗi ko wallude banamen rewɓe resaɓe cuuɗi ɓe jodde suka muɗum par ce que caggal Allah naɗo muɗum ko baaɗe tan e ɓiye wawi waldema won certain darde tigi Ibrahima Allah jarama on mbaɗi sikki ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓe nani ɓe paami konngol ma cakkitingol e wasu mbaɗata an kam joni ko ga joɗiɗa min kam mbaɗani hankkadi an kam bene en toon kam wonta yiidema hankkadi ko rival mi ɓuuri e ma mbaɗa konngol ma cakkitingol mbaɗa wasa kadi e ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa aɓen toon to Afrique central walla Afrique de l'Ouest kamɓe foof en calmini tawɓe de passage eɗen gandi koɓe ɓiɓɓe fulɓe kadi wonɓe fayida no fewi konngol ma cakkitingol banam debbo mi weltima no fewi hande mi heeɓi ko heewɓe mbaɗnani kam ko guiɗo ma tan wawi waɗandema gueɗe kewɗe mi salmini rendu ngo mi salmini ɓiɓɓe fulɓe min mbimi on ko jaggodiren gonen neɗɗo goto minen nder ladde to a wirta ko ɓiɗɗo pullo en sippire ɓenna saɗa andimo sa andamo ɗum kam ala hen tigi ɗone kadi ko noon foti wonde sen nanggodirani won gueɗe kewɗe nena Mali en nena Guinée en ɗum so yettima ɗon to leydi ndi fusata yo Allah dandu noon yo Allah dandu hen amin ya rabbil alamin jaggen hen juuɗe temedere nanggodiren gonen neɗɗo goto somi wirtimama e lawol aɗa haalde ni daro oto ɓenni donc mi salmini on mi juuri moon mi salmini beneɗe mbaylenaɓe mi salmini grand jam men gonɗi Amérique homno Ibrahima Thiamen mi salmini peeti am Kalidou Koulibaly onon kam gandirɗonmo ko footballeur ko peeti am mi salminimo no fewi no fewi mi salmini jinnaɓe makko Allah jarama on jarama merci Ibrahima Koulibaly a jarama min calmini jour men mo ganduɗa konko woni Kalidou Koulibaly konkone eɗen gandi ɓiɗɗo pullo baɗɗo fayida no fewi ɓiɓɓe fulɓe Allah jarama on jarama en jetti hohoɓe men kala jarnemɓe no fewi jetten kadi yeeɓiyankoɓe men bandiraɓe meɗen wonɓe diaspora o jettenɓe no fewi bandiraɓe Mauritanie min jettuɓe jarnemɓe mi salmini feddam hanki tambi hande feddam muddade leydi kamɓe foof mi salminiɓe mi juurimama mo limti kala juuma jarnemɓe ɗon hannirta ni jetten Thiombane talibé Cheikh jetten Thiat bo walo talibé Cheikh eɗen gandi koye lewru teddun ndu wona hagguillaji mabɓe ɗi foof jeehi Tiwawon Thiat bo walo hande ɓernde fof yeehi Tiwawon Thiombane ko noon ɓernde yeehi Tiwawon ɗum noon yo Allah yoɓanen Alhaji Malick Sy yo Allah yoɓanen Serigne Babacar Sy yo Allah ɗaccanen ɗo khalifa meɗen Serigne Babacar Sy Mansour yo Allah ɗaccanen ɗo ceerno Madani Muntaga ɗaccanen ɗo seereɓe men kala Allah jarama on jarama ɓiɓɓe fulɓe teddiɓe li on jarama